Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe e jeyngol Pulaku TV, mi silminake dow moɗon, mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu. Ndirirawo moɗon Adamu Haruna. Hande bo en lortoke be tindinoje meɗen. Tinnore nde gaɗen tindina hande ɗum tinnore dedi ko larani hala lawol ngol a tokkata wurto ha nder groupe je Facebook. Ɗuɗɓe nder moɗon pe inanimi jamol man ɗo. Yake fere a tawan a nasta nder Facebook maɗa sai a tawa ɓe ɗo waɗa publication ji fere, publication ji ɗi laftare. A tawa ɗum ha groupe ji, wodi groupe ji a anda an a rejointri dedi ha nder groupe mai ɗo a nasti, a tawa ɓe ɗon gaɗani ɓe publia to ɗum photoji, to ɗum videoji goɗɗi nyidduɗi ɗi pottantama, e nden a yiɗi a darna groupe mai, a wurto nder groupe mai ɗo heɓa a acca larugo daidai isin photoji man, publication ji man ɗo to a nasti nder Facebook maɗa, amma a anda lawol ngol a tokkata a wurto nder groupe mai ɗo. Yake fere a tammo ɗum daidai goɗɗo publiata ɗum ngal konte muɗum ma a anda ɗum daidai ha groupe on ɗum publiete, a tawa an nastini hore maɗa nder groupe mai ɗo a anda. Ngam mai ɗo ɗuɗɓe nder moɗon ƴamimin isin tindore mai ɗo, dalila mai ɗo min mbi hani min gaɗana en video musamman dow majum, min tindina en lawol ngol a tokkata wurto daidai kala groupe je a mari haje fu ha Facebook, a darna heɓa acca larugo daidai publication ji ɗi ɓe gaɗata. Mi tammi on pamaniyam sakiraɓe. Amma hedde ko mai ɗo miɗo toro daidai kala ɓen ɓe abonayi fu, ta gijjite warugo les seragal jungo moɗon nyamu ha bindi bodeji ɓe vindi zabone ɗo, on gara on mema dow maji banni. Ɓawo to on memi dow maji on dari alama kungel fere wari banta alama lenguru, sai on mema dow magel banni. Ɓawo to on memi dow magel on dari ko garti hankon taton, sai gaɗa on mema ngel dow, to ɗo on hokkata on daidai kala nde min gerɓi videowol kesol fu on dara ngol be koyɗum. Nonnon tan gijjite warugo daidai ha alama kolel like ɗo, on gara on mema dow magel, to on memi dow magel on gi ngel garti amble ɗo on hollata daidai videowol mai ɗo ngol fottani on. Ta gijjite warugo ha les babal commentary, on accana min commentary je encourage ta min heɓa min gaɗa ko waddunogon videoji tilimɗi. Nonnon miɗo toro on ta gijjite warugo daidai ha babal alama sharing ma bo partage ɗo, on partage lien videowol mai ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi be majum, heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. Arande man ɗoni to a wari a mari haje nastugo daidai ha a wurto groupe mai ɗo, sai a wara ansa daidai ha dow Facebook maɗa banni. Da Facebook am bana daruɗon, ɓawo to mi nasti nder Facebook am maɓɓitanake am banni, sai mi loro daidai mi wara ha dow alama ligne ɗo ha didi tati ɗiɗi ngewton ɗo hami cappani en ɗo, sai a wara klika dow maji banni. Ɓawo to a kliki dow maji ɗum maɓɓitanake ma banni, sai a dirto les seɗɗa, sai a wara nda daidai ɗo ha alama windi groups, mi tammi on dari daidai hami cappano on ɗo banni. Nda ɗo haɓe windi alama groups, mi tammi on dari haɓe windi groups, daidai groupe ji mara ɗi gonɗa nder, ko groupe ji ɗi creyuɗa, sai a wara klika daidai haɓe windi groups man ɗo banni. Ɓawo to a kliki dow majum banni, sai a lara dow nda haɓe windi daidai vo groupe, nda misalu banni ɗo mi tammi on dari haɓe windi vo groupe, sai mi wara daidai groupe ji ɗi mi sivata, groupe ji on daidai ɗi mi sivata, sai mi wara mi klika dow majum banni. Ɓawo to mi kliki dow majum, deja on dari ɓe gaddani am nda groupe ji ɗi mai ɗi mi sivata, nda exemple banta nda groupe anga zone fulɓe, nda groupe fan babba sadu, nda ɗo ma zone fulɓe, nda daidai tabbital pulaku, ɗume ɗume ko nandi be majum ni. Nda groupe ji man ɗuɗɗi daidai ɗi mi sivata, daidai nda groupe nonnon fan groupe les grands fan du Real Madrid e ko nandi be majum. To jotta en gaɗu nder groupe ji ɗo, wodi groupe wanga ka fottanayam, publication ji maga fottanayam daidai mi yiɗi mi kita groupe mai ɗo, mi yiɗi mi wurto groupe mai ɗo. Jotta en gaɗu exemple banta nda groupe wanga ɗo, ɗum groupe wa daidai nga bindi man ma be chinois ɓe windiriri mi anda ɗum groupe to en gaɗu jotta to groupe mai nga fottanayam, mi yiɗi mi wurto nder groupe mai sam sam, to a mari haje wurtago sai a wara a mema daidai ha dow inde groupe man ɗo banta a lari banni. Ɓawo to a memi dow groupe man ɗum waddanima banni, sai a wara daidai a lara seragal jungo maɗa nyamo dow ton ha alama toɓɓon taton, ha mi wanni alama ɗo mi tammi on dari ha alama toɓɓon taton ɗo, sai a wara klika dow makon banni. Ɓawo to a kliki dow makon banni ɗum waddunitama, to ɗum waddanima banni, sai a lara nda ha les ɗo hami capponoyi en alama ɗo, ha les mi cappani en, sai to mi itti kuje ɗo nden dara ɗum alama man ɗo boɗɗum ɓe windi kitele groupe, mi tammi on dari boɗɗum kitele groupe ɓe windi hami cappani en ɗo exactement banni, sai a wara klika dow kitele groupe man ɗo banni. Ɓawo to a kliki dow majum a lari no ɓe waddi, to ɓe gaddanima banni ɗo, sai a lari ɓe ƴami daidai a yiɗi wurtago groupe mai ɗo, a kita groupe mai, sai a lora a wara klika dow kitele groupe mai daidai ha alama mi cappani en banni ɗo ni, sai a klika dow majum. Ɓawo to a kliki dow majum, deja mi tammi on dari ɗum ɗo waɗa kuje ɗo, ɗum ɗo haɓana kitago, deja ɗum waɗi mi kiti groupe man jotta mi wurtake groupe man, sai mi wara daidai mi wara mi mema dow ha alama windi fermé banni. Ɓawo to mi memi dow alama windi fermé ɗo ni, deja mi wurtake groupe mai, a lari deja ha ɓe ɗo hollayam mi rejoindra groupe man fahin. To mi yiɗi nastugo groupe mai ni, mi waran mi klika daidai ha dow alama ɓe holli ha mi rejoindra daidai dow groupe man ɗo, to mi mari haje ha mi daidai mi lorto nder groupe mai ɗo, ha dow ɗo ni mi warata mi loro mi mema.
yawa kala groupe ji a wona e nder fuu to a nastoy dow alama groupe mai a yiyan ɓe holluma a rejoindra groupe man ɗo. To ngam ko waɗi ngam mi arti mi kiti groupe man ɗo jotta groupe mai nga fottanayi yam. To kala groupe je fottanayima a yiɗa larugo publication ji maɓɓe fuu banni a tokkata dedei a wara heɓa ha kita groupe man a wurto heɓa acca larugo publication ji maɓɓe. Mi tammi on pami sakiraɓe ɗon tindinore famarde nde min mbi'a cuwa min gara min tindina en yi'ugo ɗuɓɓe nder meɗen ɗo sinka ɗo ƴamto isin ƴamol man ɗo. Ngam mai to min ɗo toron ha joni ta gijjite partage ugo lien vidéo ji amin heɓa sakiraɓe ɗuɓɓe nasta ndara heɓa mbotoro be vidéo ji ɗi min gatta e nonnon bo commentary ji moɗon e like moɗon kabde useni ta a salo a waɗai like to ha a lari vidéo man kon toni ha Facebook YouTube maɗa ɗo waɗa dedei like nonnon e ko larani hala commentary. Ngam mai on jarama e ko larani bo hala publicité je min ɓiyata on to nasti nder vidéo ji amin ha arande vidéo yake fere ko haragare majum on giya ɓe gaddani on publicité kabde ndare publicité man ɗo heɓa minon bo min mara dedei avantage ha majum. Ngam mai on jarama ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna, sei to min potti ha vidéo tammingol warugo yeso. Wassalamu alaikum.